Ko saabi ɓe mbaɗi nduɗo weendu, fedde nde waɗi nduɗo weendu, emin nganndi nokku amen o, emin caɗa geɗel gootel, holɗum ndiyam. So on ƴeewi to ndariɗen ɗo, aɗa waawi yahde ko fodde kilometre uji 20 walla 10 walla haa 15 e banngeeji ɗi fof tawa yiyata wuro. Ko ladde, ñaamdu ne heewi, fof ne heewi. Kono holko tagi nayi ɗi mbaawaa huutoraade ndun ñaamdu? Problème ndiyam. Sabu nagge waawaa oorde fodde kilooji 20, arta yaroya, hay so tawii ne wonane, nafataa nagge nge. Ko ndeen faandaare noon fedde nde yii, wii holko haɗi ɓe ƴetta weendu, ɓe mbaɗa ɗum e nder ladde he, taw nganndanɗaa hoore mum jawdi ndi ina waawi huutoraade naɓɗon ndiyam, fooftina aynaaɓe, nafta jawdi ndi, nafta joom jawdi ndi. Ɗum addi nduɗo weendu. Nduɗo weendu njiiɗaa ɗo, ndu asira ko fodde million ŋaaji 8 pawɗi. 8 millions ndu asira to ndu woni ɗo. Alaa ko woni faandaare nde so wonaa ittude joom jawɗeele ɗe e jawɗeele ɗe e problème. Kadi emin njogii faandaare waɗde ko wonaa kayru tan. Kamɓe sukaaɓe wonɓe toon ɓe e wonɓe ga ɓe, vraiment aɓe poti tinnaade haa tinnaare nde ɓura ɗo. Ngati min mi meeɗa sikkude fodde wonde lebbi 14 walla 15 walla 16, weendu ndu ɗo ene waɗa ndiyam. Mi ari ɗo hannde première arde men mayru. Mi tawi ɗo ma won 27 jelogal nagge. E hannde kadi mi ɓeydiima weltaade e wonde mi kodda aynaaɓe, e wonde mi chargé de communication fedde ɓamtaare lowre, arde ɗo tawde ndi ɗo jawdi fof ne darii, jeyaaɓe ɗo haa Guuriki, mi haalde e muɗum, ngummi ko Guuriki, ne ngaɗi ɗo jawdi muɗum, vraiment ene njarna e nde ɗo, e ndu ɗo weendu, ete haa hannde ne woodi ndiyam. Mi anndi kamɓe ndeka fedde nde, kamɓe lowrankooɓe, waɗɓe ɓe, eɓe mbaɗani ɓe fof, eɗen njetta Allah, eɗen njettana ɓe, yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi moƴƴiri. Eeyi, minen aynaaɓe, min njeewi weendu nde ko moƴƴere. Min njeewi weendu nde ko moƴƴere e kisal jawdi ndi. Hannde, alhamdulillahi, min pofta, min tampuno bannge ndiyam. Min njahatno ɗo ko haa Kooli, to min njarnoyta. E hannde kam ko mawɗum, machallah. Kala mo yiyaani heen nagge mum, so ari ɗo, tawa nagge mum yari haa haari ndiyam haa ɗum ɗiti, machallah. Min njarnat tan, minen e maɓɓe fof poti ndiyam he. Eɓe mbismi min kadi, eɓe teddini min. Koye wuro he min ngoni, hay huunde min njiyaani caɗeele ɗo henna. Njiyaami guri Koliyaaɓe, itti min ɗo henna batte ndiyam, nawi min nokkuuji ɗi min njiɗa. Taw so nayi ɗi njehi toon, moƴƴata e majji. Hay so huɗo no woodi ni, alaa neenal, ene tampini min. Ndu weendu, ko ndu weendu ɓural, ko ndu weendu ɓamtaare, ko ndu weendu dañal, ko ndu weendu gollal, ko ndu weendu fulla, ko ndu weendu fayida. E nde ndu asa ɗo, lowre fof tini ndu asama, ndu asna ko lowre e damga e ferlo. Ɗo ko yarna ɗo ko Namandiri, Mbomeyaaɓe, Tar Baccili, Ɓulli Bani, Koyningel, Kaawal, Mamma Demba, e Caawlol, Gawdo Wambaaɓe, Gawdo Jaamɓe, Wuro Mbulel, Yaasin Lakke, Ñaaruwal, Kooli, Saaba Sire Fulɓe, Saaba Sire Seɓɓe, Bonjiji nayi, Gangel Makka Mbondi, haa Appeji, ɗe gure fof njarna ɗo.